eɗen mbawi haalde ɗum ɗo ha janggo gasata gonno jeeya e ɓuure muɗum kañum Allah hertini nanani ɗum waktu mana kala dewe Allah ɗe jiiɗen mana ɗe mbaɗana waktuji muɗum so wona zicrullahi julde wiya ko inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta Allah wi julde koko waɗi waktuji tisubare takkusane futuro e gueƴe subaka non kadi zakat zakat koko waɗi waktuji muɗum mana si tawi mana aɗa rema ko ma ɓenda o atu haqqahu yawma hasadi mana so sa soñi ko nden tottirta si tawi to bangge khalis to si so si walla to bangge dammiri walla to geeloɓi wiyete ko ma timma nisab so timmani nisab kadi a wawa tottir asakka a hajju kadi koko waɗi lebbi muɗum a shawwal e zulqada e zulhijja ɗiɗo goni e lebbi hajju so tawi arani a hajjata kono zicre noon ala waktu kañum mo Allah hertanira ɗum kalɗo tolniɗa aɗa foti innu Allah ɗum taki Allah wi uzkurullaha zicran kathira inne Allah ko heewi eɗen gandi alkasratu indallahi ko heewi to bangge Allah ɗum la yablughul abdu maccuɗo wawa la yablughul abdu maccuɗo wawa heptu kewdi to banggal Allah hay sonno Allah hokkima wuuri duuɓi ujunnaje temedere jamma e ñalawma ma fo aɗa inna Allah a wawa a wawa hebde haddal kasrati indallahi a wawa hebde kewidi to Allah wadde ɗum taki Allah dottanani ɗum waktu kalɗo tolniɗa tan ko ya innu Allah ɗum taki ne waɗi ɓe ganduɗa kalɗoɓe tolni jeeyaɓe Allah kalɗoɓe tolni ɓe inna Allah nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ummima galle makko ñande wotere wina ƴeewoya Fadimata joom suudu makko Fadimatu ko joom suudu Aliyu mbi nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Fatimatu bintu rasulillah ma ganduɗane kanko ɓuuri moƴƴude e kala debbo mo Allah tagno e dow leydi Fadimatu hiya bintu man hiya ummu man hiya zawju man man za yudahi fi lfahari abaha hiya ummu man kanko jibini holon hasane husain hiya bintu man kanko woni ɓi holon rasulullahi sa sallam hiya zawju man kanko woni joom suudu holon ali ibnu abi talibin mo ganduɗa nelaɗo yo kuntu ana wa aliyu nuraini bayna yaday illahi qable halqi samawati wal ard on ɗon Fadimatu nelaɗo ari salminoyde mo galle makko ɓi ko o tawi Fadimatu enen una e junggo makko nano enen muynina husainu e junggo makko ñaamo enen inna Allah e ɗemgal makko o dari kanko nelaɗo caggal Fadimatu omon ƴeewa ɗum ɓandu makko dogi o wi bintu man hadihi oɗo debbo innowo Allah e ɗemgal makko ena muynina ɓiɗɗo makko e junggo makko ñaamo ena una wowru makko e junggo makko nano oɗo debbo hol ko ɓi holon ɗon noon Fadimatu yecciti wi bintuka ya rasulallahi ko ɓiɗɗema an nelaɗo Allah nelaɗo Allah ɗo rewi hibbiti galle o wi galle makko mi juuroyinoma Fadimatu tawmi kanko fof ko dewal Allah wajadtu ha tathanu raha bi yusraha wa turdiu lhusaina bi yumnaha wa tadkurullaha bi lisaniha mi tawi ɗum mbo omo una wowru e junggo makko nano omon muynina husaina e junggo makko ñaamo omon inna Allah e ɗemgal makko deke innugol Allah deke hayko mbaɗa oɗo debbo no wayi mawnude ni mana omon golla pour société o hatta o yejjitani Allah saabu no jeeya e gollande société liggade nder galle ne hen jeeya kadi mana liggade pour ɓesgu ma kono hatta ɗum ɗon foof heedani hakkude makko e innude Allah kanko Fatimatu ɗum taki Allah hertinani innude Allah hay waktu kalɗo neɗɗo tolni mana aɗa foti innu Allah te innoɓeɓe Allah Allah yi ko ɓen goni joomen hakkillaji ɗi inna fi halqi samawati wal ardi wa ihtilafi lleyli wa nahari la ayatin li ulil albab Allah wi joomen hakkillaji ɗiɗe so daari asama daari leydi daari jamma no lutodiri e ñalawma o wi eɓe tesko hen eɓen daña hen ha yaa toni kawniɗe ɓe mbi ɗum holɓen goni ulul albab o wi alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halqi samawati wal ard rabbana ma halakta hada batilan subhanaka faqina azaban nar o wi ɓen goni ɓe ganduɗa ne yadkuruna allah innoɓe allah qiyaman soɓe darima ɓe inna allah soɓe jooɗima ɓe inna allah si tawi ɓe lelima ɓe inna allah ko ɓen goni joomen hakkillaji ɗi deke hakkille ndeke si tawi huccinanima e Allah on hakkille timmani on hakkille ko manko nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi garemi habra on ala unabbiukum bele mi habrata on bi khayri a'malikum wa azkaha inda malikikum garemi habra on golleji mon ɓurɗi moƴƴude ɓurɗi senade to Allah o haali o wi golle ɗe ganduɗa kañɗe ɓuuri a ƴettude jaasi kawra e gaño maɗa mbaɗa jihad lawol Allah o fiya dande ma piya dande mum ɓe mbi haalan min ɗen golle o wi nde inna ton Allah zicrullahi taala innude Allah ndeke innude Allah ɓuuri mawnude hay jihad innude Allah ɓuuri ittude lawol mana jawdi ma kanŋe e mana e haalis ma tottira e lawol Allah nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi zicrullahi ɓuuri mawnude ɗum ɗum taki nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haali e hadis
habri dum ko jettidum ko Hassan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam neladi nyande yowmal qiyamati so Allah hawrindini awwalina wal akhirina adibe wattindibe fo so kawri yimbe jinneji ma Allah noddu yasa ya'lamul jam'u man ahlul karam hande ma aduna o andu hol hol wonbe yimbe teddugal hol wonbe yimbe teddugal hande mahshar o fo ya rabbana man ahlul karam e Allah hol wonbe jomen teddugal wi alladhina kanu yazkuruna Allah be gandanade ko innannobe Allah kaldo be tolni ko ben goni yimbe teddugal dum taki Muaz ibn Jabalin ko goto e sahaba be nelado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muaz nelado hale makko wi Muaz a'lamukum bil halali wal harami Muaz ibn Jabalin buri anduko harmi e buri anduko degi ko Muaz ibn Jabalin Muaz wi akhiru kalimatin faraktu alayha rasul Allah sallallahu alaihi wasallam kongol gol battindi mi sertu en elad Allahu masal be ciertat me nelado kongol gol o wattindi widemi ko min namnimbo bimma afdalul a'mal ya rasul Allah golleji di hol gollal burgal moddi nelado wi mi antamuta wa lisanuka ratbun min zikrillah kone mayata taw demgal mana heccide innude Allah o Muaz ibn Jabal wi gol kongol o wattindi haldu en elad Allahu masal de sertu en elad Allahu masal antamuta de duttorda to Allah wa lisanuka ratbun min zikrillah taw demgal mana heccide innude Allah dum takki jimawo wi la tansa rabbaka fi rayyin wa fi dhama'i wala bi hadrati dirghamin wala rashai udhkurhu munfaridan yadhkuruka munfaridan udhkurhu fi mala'in yadhkuruka fi mala'i la tansa rabbaka wa tayjid Allah fi rayyin sa dum diti wa fi zama'in wala sa dum da mo tayjid Allah wala bi hadrati dirghamin wa nasa woni e hadra barodi e lamdo wala jabbar yanke wa tayjid Allah wala rashai wa nasa woni e hadra bortel rasha woni bortel sa wondi e bortel yo sa wondi e lamdo dundeyr yanke wa tayjid Allah uzkuruhu munfaridan innu Allah do gonda do goto yazkur kam munfaridan innu ma do woni goto uzkuruhu fi mala'in innu Allah e dental o innu ma e dental burgal mojju dental gal innu dangal dum taki ganda goto non weddima don namnal o wi Allah wi man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi kala innu de me dental mami innu ba e dental burgal mojju dental gal innu mi gal e bi jon non si tawi an do innata Allah Allah nan don sabu Allah na wondi goto fof kala do gonda Allah nan don te kala do gonda malaikoji Allah nan don mana ara woni hadra Allah e kala do gonda sabu kala do yidi Allah haali qur'ana ma'iyatu makko ena wondi e maccu do kala do woni jon non si tawi de innata Allah Allah nan don malaikoji Allah nan don joni holto Allah innan ma do buri mawnu do woni do dum woni namnal ngal weddi en gaccitan ngal non ha lawol gongol kono biyeten si tawi mana a woni e hadara barodi wala woni e hadara bortel o yiwata yejjit Allah dum non Allah haali qur'ana nelado haali sallallahu alaihi wasallam o wi innal quluba la tasda berde koko tunwata be mbi o majila'uha ya rasulullah hoko foppara tuudi bernde bernde so mojji fof mojji bernde so boni fof boni nelado haali wi inna fil jasadi lamudghatan na e bandu husre idha saluhat saluhal jasadu kulluhu wa idha fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb den don husre nelado wi ende tunwa be mbi holko wattane netuwaye den husre hande laba wi jila'uha zikrullah ko innude allah innude allah non ko fasongaji ko lejji jangude qur'ana ko innude allah sabu qur'ana e horum innirama zikru eh tasbih subhanallah ko innude allah ko zikru zikru tasbih ko zikrullah julde ne laara allah muhammad sallallahu alaihi wasallam ko zikrullah zikrullah ene heyi pecce ngasata te kaddi dum dottana ka waxtu dum non wadani mi rutuma non ko non tigi min non an waawuji kala hen mo biida mo bawda fof nyibi hen machallah darula hen biida ni ala waxtu te kadi biida ni soxlani wiyede ma jogo ma gonda e salligi wala ma gonda e labal wala ma dum buri sa wonde salligi wala wonde labal buri kono non zikrullah kala be gonda kala no ngurda e no gondirda fof ada wayi nyibi hen dum non cheikh ramadou fa tabarakallah do labi e ko non dilen namni den ko hol fawaidiji mum en kadi en gandi fa'idaji namni ko an waawu jidi en gandi sam biiden ko la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa dum fu ko zikruji jiya ko subhanallah ko zikruji jiya kan salatul fatih ko hen jiya jangul alquran ko hen jiya dum non labi woto paden joni paden ko biiden ko dum tan la ene wodi kadi
kan da fawaidu jidi rab en kali buri de fawaidu jidi hol fawaidu mudum e nan da importance mudum wona li juudo hol ko dum addanta juudo so na mashallah so to yidi hen nak gelen hen fof gile astaghfirullah hayati taala hayati salatu ala nabi salatu al fatih mashallah e jangude qur'ana allahu akbar e subhanallah foko le zikru kala ko neddo way wadde hen na moddi sabu dum nawat neddo nafore de nawata neddo ha sa inni allah allah wattana innuma parce que allah wi qur'ana fazkuruni azkurkum fazkuruni innakum azkurkum min innawan ke maccudo o si accani innude Allah ma o daw nyande wotere Allah innamo te Allah so inni maccudo o resultat o woni o malama o wonta malki sa ha Allah so inni maccudo lawol gotol yo andu nibre makko efasima wontima annora wonti annora Allah si inni maccudo lawol gotol yo andu godal makko gal o worno gal Allah momtingal wattingal godal makko kanko Allah parce que neddo na yahay Allah ha jungo makko wonta Allah wonta jungo makko Allah wonta koyngal makko Allah wonta demgal makko Allah wonta gite makko Allah wala in salani la utiyannahu wala in istaazani la uizannahu de ken na inna Allah haya ha Allah mom tambodon ittambodon watta dun hore makko kanko Allah o mon yaha taw o yahata ko yahgol Allah o mon hala o halata ko Allah o mon dara o darata ko Allah dum non ne laadal mu sa sallam idi hebbe on do maqama sabu en ji o wi de Allah rojimbo o damani al haqu fi sadrihi fazanantu anna man fi samawati wal ardi kulluhum qad matu Allah roji kam nayi kam hay hadra makko teddudo to fi me ber makko timmi wondana malaikoji di asamanuji jeddi hay dara altaango so wona zati Allah dum non dum jibinte ko si tawi Allah innima so Allah innima ayar hanu ibn rabi al hatimi wiina wali Allah goto mawdo e waliyabe Allah sayyid ibn rabi al hatimi o wi la hutuhu halana suti faqaddasahu inni ajibtu limithli kayfa ma abada la hutuhu o alliyankagal Allah halana suti jippima e neddankagalam faqaddasahu alliyankagal Allah mana senni neddankagalam inni ajibtu limithli kayfa ma abada njami ha elle so modo juula modo rew Allah elle kuccin mi koy horam dum don resultat mudum mana koy zikru ummato neddo na ya ha yetto o andane ke e der windere he Allah nan don o andane ke e der Allah windere de nan don addata dum ko Allah innudema dum taki o yo fil khalqi aynul haqqi in kunta za ayni wa fil haqqi aynul khalqi in kunta za aqli wa in kunta za aynin wa aqlin fama tara siwa ayni shay'in wahidin fihi bi shakli wa fil haqqi na e der Allah aynul khalqi zati windere de sa ndari Allah tawton windere de in kunta za aynin sitay jom yitere o fil khalqi aynul haqqi winderne kadi zati Allah nan hen in kunta za aqli tay ka jom hakille ko in kunta za aynin wa aqlin sitawi ka jom hakille ka jom yitere fama tarasi wa ayni shay'in wahin ayar ha wonta yiso na godal gotal woni godal Allah ngal dum yete fana fi zati Allah gasde zati Allah ki dum non inna Allah ha Allah wattina wonta terde ma fofu dum woni la yazalu al abdu yataqarrabu ila Allah bin nawafil hatta yuhibbahu fa iza ahabbahu yajzibuhu jazban لا يعرف الأبد فيه نفسه ولا غيره ولا أوله ولا آخره يغيب عن شهوده ويستهلك في شدة استهداره مولاه جل وعلا ويشاهد في تلك الحالة حضرة قبل القبل وبعد البعد ليس لها أول ولا آخر ولا فوق ولا تحت ولا يمين ولا شمال ولا عين ولا كيف ولا اتصال ولا انفصال ولا داخل ولا خارج فني المحب في محبوبه حتى فني فناؤه الله سئني متن anati e fanaw anati e jazbu anati e wusulu anati e fatku ndike resultaji faidaji innude Allah fek a yettaki ha tinda wonden ala ko wondo sawna zati Allah ki ada heddora resultat to bangi zikrullah dum taki Allah yfazkuruni inne kam azkurkum inna dum taki sa jeewi innude Allah resultaji ne hen jeya dumani na to woni hibindade adande hibindade to Allah hibindade ko makama mawdo annabi ibrahim alayhis salam torima Allah mana hibindade sabu o wi rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta Allah hollam no ngurtinirta maybe Allah yiduma walam tumin kana agumani ajabani Allah wi ahankay bale mina dani iman kon non walakin liyatma inna qalbi jimmi ko berdam hibindo ndeke neddo na dani iman taw dañani dumani na dumani to holko addata dum ko zikrullah ala bi zikrillah Allah hollam no ngurtinirta maydo Allah wi kana agumani o yimi gumi jimmi ko berdam dani dumani to ni hibindade Allah hibindade non hibindade mana si tawi neddo dañi dum to bangal Allah Cheikh Tidiane wi dañi hibindade ko man law man law habbat alayhi albalaya samaniya lama tazalzalat lahu sha'ra dum anina to dañi dum ko mo ganduda o yottima e Allah do ganda si musibaji jeetati burdi mawni aduna so bippino janedo makko o wi lebol makko dillata o do on dañdo dum anina to bangal Allah
zikrullahi non assalamu alaikum.